Alors, oui, nous avons un bandrabe et un hal poulard. Nous avons un film. Nous avons un soubaka et un arbedo. Nous avons un bagasuji. Nous avons un tato. Nous avons un bagasuji. Nous avons un adamo et un gendarmerie. Nous avons un bâton hakilaji. Nous avons un roquet de jude. Kokohada. Nous avons un yimbe bedo fof. Adi dum ko dum do fo ari ko ngarde deke non ko ko wodi wodi dum wona ko dum do ko ko wodi ko ko yiya en anda e bendo ne wondo ko brigade de gendarmerie mo ko tiri waji be jagama adama do e der brigade he mene fof meden do me sedin ne yi dum do e gudiri dum non kala wawdo yo reno hokkude juude kala mo yida ardo ne yelo wata rokku dum juude ngati nyanden ko ni be wadi wurowetengo koccari be wadi non wurowetengo tafu talla be wadi non tamba be ari do hande be ne gudiri reno de ojo o ne hebdo fof yo sar kala hebdo ojo o yo sar kala hebdo ojo o yo sar do men woni ko brigade de gendarmerie mo gudiri ayi bandira fonando ay waji be jagamo be nawama e be nana ma so der bigal so ndar muri mo buduri do wala dum do ko ojo kala heb yo sar e digire de fof nana dur do wadi han jonjoni do e digire ñene kam wona ha goddo meden tawa de wadata meden tawa on yimbe be do sukabe ha e mo fof ari ene tawsa e gelede yimbe fof ene tawtora e der affaire o do don ses kala hebdo hen hebdo ojo yo benindu hala no bandiral wala moji ko moji do woni brigade gudiri mo sel brigade gendarmerie mo gudiri on jaram.